Jodi non woni inde maayo maayde de boppama ko inde maayo tan nanta ay kayraaji amme ko inde maayo woni wona inde maayo ko mamaaji non badi dum zanon cugal enon bangi woni de ginnami de majji dunun an budda ar woni fulato ni kono budda tan jodade ko to Espagne jinnomi tan kalami set tan jonde ma Espagne sa yihi a kontinta a ko nalankagal mbatta wala aligo don kono ara heewi kam jodade Espagne tara boy on no feewi nan nan hen tan na no yi kasi gilena to me Espagne dubi didi maladi ya dubi tari kono simi imima gami yahi ron ko darat kono ko hiroji sabu hiroji jodinta kam men fulbe wonbe rombe e tubakobe be e saran kulle be dal leji gondiron di piw parce que leji di leji gondiron di tawana bimi o bimami o ben buri yit bibbe fulbe be ko batta ko ha e tubakobe a tawata cedu si weti ni nel ko dungu won ton wala wattu cedu si jalijo dum fummi dum tongan yontere be ay hat kiran ya jarga sare ko sababu de hiroji jotti ni kam ne sabu maayo wi kanko wadde hirde hiro flood tawa arade ala fonu wiyana wi kam ma baba ma ard maayo baba mal nade andu yo ar wadde baba jamiri ma a hire jam maayo ana hira ko mawdu ma alhamdulillah rabbil alamin a dan ni nyannen en badino do hirte en biyata ni hirde futankobe ko hirde fulbe fof ngummida ha Espagne ngarda badda do balde a heppani a haɓani aɗa faami yidde ene mawni cattideego ene muusi kono noon andu noon neɗɗo fof yoɓate ko dimen muɗum a kasuka debbo ganduɗo ko waɗata ko naane caggal ɗayne e régie o mbeɗa yeeɓa nde jimata nde mbimi maayo ko haalat ko hecci ɗum machallahu rabbi yo Allah waɗe ma barke amine yallah yo Allah walle jaara yeeso amin baba bandiraɓe sehlaɓe koni tan yarat tan saaha foof ɗo e télévision mo national hande son ndi ɗum tan mon gandu ko mbimi e mbimami foof ko gotum saabu mbimi enen haalo plat tan kono hoore wootere hay goto tan wawamen feccude gonɗo fulado gonɗo jolo foof ko gotum joni noon jimi han ko sabmin kadi sehlaɓe bandiraɓe saabu hande baba maal nan ɗo ko maayo wi alay saago hayso woni hande ko hiro fulado watte il faut ko baba maal arab mbaɗa salmin noon sehlaɓe bandira wonɓe caggal leydi mi salmini futankoɓe tuggui wourossoji ha matam mi salmini kadi matam naɓe no fewi no fewi mi salmini podor naɓe mi accani hay goto jawar naɓe ɓofi naɓe fom fo mi salminiɓe no fewi mi salmini kadi angola naɓe wonɓe états unis wonɓe paris kamɓe foof mi salminiɓe no fewi mbaɗa welte mabɓe ɓe ñande foof tan maɓe noddu eɓe mbiya welte émission baba jimi tan ko kadi kalla e maayo seeɗa dusa ɗum saabu gonɗen tan koye plateau de fin o manaw ko émission gasi kondi tan yara saaha tan ɗo e télévision mon national so allah jaɓɓi tan ha ñanɗo wonde somi artu kadi ma ɓuuro welɗo ɗo inchallah ma allah waɗ ɗum inchallah tawna aɗa waɗi hen anniya maayo banam debbo siidi balle naati studio waɗi enregistré cassette belɗo hakkude ɗo e mayirde hitande mayatu inchallah futankoɓe fulɓe foof beltoro ɗum maayo no bisimilla ma ko allah rokki en ko woni studio ji ɗi woni darde nde woni maison de disque ji gonɗe ɗo ha caggal leydi ko hen jeeyeɗa bisimilla ma nde parɗa foof komi par annene Sarve idilare mi desina inne
Jalaji, my way.